Amru man Hamjatu jagu tono jehen Faylu Mar na madam joni joni o jamori hado elbi jamma diwa jamma jasa jamma jamma nan lay jomun jamma kanen arta jomun hol indire nobe jamma hol teddina nurobe jamma kodda famara asa sega o kodda Mariam Dabadu o Aïssata Bourdane Moussa Bokar an e délégation ma o délégation non mboɗo softa haalde mo eyo la femme de valeur la doña la lion de Bunde Fouta jom sende bu sare lamu mo alda e namdal eyo jom kidira mo alda e namdal woni madame Diallo chéri général Cheikhna Oumar Al Foutiyou Tall woni Ceerno Diallo jom dun donde masine mo alda e namdal Faylu Mar Jalilu oɗo délégation noon ene heɗma bange ñaamo tan tafsiru Podowol o Kumba Maccel Tambadou mbure haga lalade eyo woni Kumba Jodam lamɗo famara moli ummu sa duusi Aïssata Bourdane Moussa Bokar tan makka Boubou Fatouma Sira Ali Malal ilo jobo jali ga modi galo belal eyo tanum Bukar Jamsi tanum Tegedi Jamsi tanum Baran Jamsi eyo tanum Riwan Jamsi déplacement o e dérangement o eyo lamdo debbo lamdo mo koygal bun nokkatake nde jaɗen sende bu sare lamu nde nen na capantati ujunere minen ñaami bakada lay mi wino mo ngollo lebur so tilli cemeɗo fo mo jagana e nene mun heewi goɗɗi inde mun nata hen anna mamuyo deni fati binta mamuke o de lagana cemeɗo foof mo ɓerde mum waɗi faɗantere to fonde rewata inde ma nata ɗo ɓerde ma wiyani woyo woy jawdi jawdi ndi woto woyam woy hoorema joom sende mo sara lamu mo alda e namdal jam arti joom koy ala hey debbo so ne waɗateno almami sa waɗama ene yona jikku fo mo almami jikki aɗa jikki on jikku iye Galilu Sidibé o woni daɓa dawna o woni ñaama ñammina o woni ñanto ñanta o woni waɗɗo waɗɗina o woni lamɗo ɓi lamɗo ɓi taɓalde e ɓolde satti laamu tawi laamu Gonga. gila laamu jambani an woni femme brave an woni Billal Birama jigirde wasaka ngari musolu ke suma jaja musolu ke suma nagal saga bala janga bire salta gaynaka tukkal ngari galaba hula suuse fof warata koye bawal Aïssata Bourdane Moussa Bokar doɗo famara asa sega o a wawi ñalawma ma kono a yooɗe yeeso banden a yooɗe yeeso awɗuɓe ma eyo so tawi a naati ɗo ana tukoɗama
ala en koy famdi gawlo goɗɗo ɗo ma ñatani ɗum Tambadou Diago Siré joni noon mamin nel tooɓi kono kadi mamin nel moƴu gonga e Famara Saga sa lelima ɗano dono dañama momtuɗo goɗɗi dañama kittude yewede dañama ha goranam kaddo ko iye dalilu sigile asata putane kereka sira mace Tambadou sigile dakadija musali ke suma Tambadou Diago Siré Allah jarama a jarama min ɗi gollema a wawi ñalawma ma kono a yooɗe yesso bande en he ñanto ñanta Tambadou Diago Siré aɗa arde Hafsatou Sabo Hafsatou Ramata Labuna toyne sigile asatu kolene kereka sira yumune babu na mamu yo doni fati kono kadi ko sira mo hidaga ode lagana kono kadi ko sira mo hidaga asara ɓurdade Moussa Bocar min libérima Tambadou Diago Siré golle ɗe timmi kono kadi golle ɗe jooɗi ay kanisa asata burdane sigile osira lela bla sigile asata burdane sigile bingo imana Allah eyo awali jama masiram sira gabdo malalo sira jom lengo sira kalno duwaw sira urdi sira gondi sira kittude yewede sira gaddo koyram sira gondude duwaw e yummude bamun fof Tambadou Diago Siré joni joni o en payetade ita bato sambi mojo nene huley ñagane en payetade Coumba Coulibaly dono yummun dono babiraɓe délégation monsieur le maire mo commune Kabou woni Issa Sambi on eli Amadou on eli Moussé Ba so tawi a tawama mairie ɗo haji fof gaddaɗo ɗon aɗa humta aɗa wonde Amadou Balejo bara mina fora tela tinno parma jando wara lamɗo lammina lamɗo ala koy suka kejo caganaɗo caganeji kange yo gañoro yontaɓe o ari ɗo wadde représenté sawani kumba tawa o dari ɗo ko darde monsieur le maire Issa Sambi maire mo commune Gabou lomtugal ma wona lomtugal cawel kelli so tawi a ñaguima Allah cakkuɗi so rokkima wiwide banande bom maliki Allah jaɓani ndeɗon ñagude nde ñaguimi jomiraɗo subhanahu wa taala o yimɓe moƴƴuɓe nafoɓe Allah rokki kam on eyo dariɗa ɗo darde Issa Sambi dariɗa ɗo darde Issa Sambi siwaliyo heewi neɗɗo lomtina bonde ko lomtina ko kono wona onon hey aɗa wonde joɗon fooli Touba mbakaba fooli duwaba jom marsay kolegal e bodeje mo anda e namdal Hawwa dokara nene Hawwa debbo marsa kiɗoɗa ha gawɗo debbo mi yummude ha marsa gawɗo kerela an woni jabbingal mawgal dasatake rodetake joɗon fooli Touba mbakaba fooli duwaba an woni tawowo dawna délégation monsieur le maire golle ɗe timmi golle ɗe jooɗi musoli ke suma jaja musoli ke suma Hawwa wondude monsieur Ba
woni Abalaye Ba e Amadou Balejo ɓe bonnani marsay kolngale bodeje joni o kajamo baba Adama daño ko dañi woni kaja daño ko porte-bonheur Barou Souleymani Coulibaly porte-bonheur Daramani Coulibaly porte-bonheur Aliou Coulibaly porte-bonheur Bira Coulibaly cewa kadi mo tinde mun haɗani ñaɗani cewa kadi mo wona cewo baremo ɗon haɗa goɗɗo tañede woni kaja dañogo joom marsay kolengale bode Faylumar mi wima dañde debbo e dañde defo wona gotum min wawi an wawi jeddigi tani yaware joom marsay kolengale bodeje mo alda e namdal ananiray la lion teɓude Fouta ananiray la lion te jabal ananiray woto mo woto yeejo Seydi dañoko mi yummun Karimu dañoko mi yummun Baba Yel dañoko joni o annamo Baba Dambara dañi annamo Nene Houleye Diallo dañi joom nayi mo alda e namdal debbo kalluka kadduɗo hoore mum lamɗo banaji kodda mi yummun banaji kodda yummun Mari Jeeju Dembaru sigile amna Dembaru sigile Faylumar mi muccide pour le sire mo jaajo de godani siwaliyo silama kanyama ayyo e ko yimɓe kaja gawlo dokkini tanma e fof ko weli famille bana pullo e tidi kay timaji nena namna ngay muyde gelam hamato yam heddi may ñeñori nayi Pullo siri manjimo jalorɓe go moyde mi wujjide seeri banum gorko joom teeji mo alda e namdal joom peele mo alda e namdal to jiiɗamo ɗo baaji fof holla omo mumta debbo beele mango sigile ayo pullo bewɗo kereka namɗo ɗa kawlo sigile mi koy kadi yala so tawi o tawima Jal Diop Sangamaren naata ha jalta o watta dépasse oɗo haaɓi pili fof séri boye mum neɗɗo ngabbata e lekki daña lekki kono ɗo ngabba e neɗɗo daña neɗɗo mi ngabbe Kalidou Thiam hokki kam Habiba Habi noon komo Nene Coumba Thily dañi Habi kadi komo joni o Amadou Mar jawranje min noddoɗo Diary Ba kodda woywaɓe mo darani guiƴu men kodda mo adiɓe ɓuurani sakkitiɓe ñembi kono daƴayni joom guña mbeeru hayre takko kaƴe mo alda e namdal ɓi yummun Halimatou Ba wonno invité d'honneur jammo arde debbo e arde gorko fof jalla fullede barke tan barke sippetake muynete so beeli tuɗimo jogui tuɗi jogui mo yayi mum jogno malandu dani jaam cukolelam joom guña mbeeru hayre takko kaƴe mo alda e namdal ɗaha gawol kala ɗon ko jibina yo wuur sella amina mawni ko woni Halimatou Ba oga eyo guñan debbo mo dawol mum wawi hirtinde diwan joom multi service Bakel Sara Demba mahi
galle bamun ha dari debbo ɓurɗo worɓe so tawi noon temere debbo ticci goppi mum e leydi dañi ɓiɗɗo debbo wi feere mum boni wona nene ma o woni jaari kodda guñannaɓe jamire moɗon o woni kodda waywaɓe mo darani kijumen o wonno invité d'honneur jamma o gayni golle ɗe kilo o natani digaral ngal an woni arɗo konuji gandaɗa aju kole noddu hawwaba joom digaral allah ladde e jeerede debbo juusto mo rewɓe dogara yeeso mum rewɓe ndogi caggal mum bapullo joom guñambeeri hayre takko kaaje mo alda e namdal worole mo woto yeeƴo cuɓole lam fofof ko an waɗana bapullo somi naati guñambeeri hayre takko kaaje joni o beño ganda Samba Mariam mono borogo jaje golle birde felle nakko gure condi takko sadi mo sadaki ñalani jibiña koye ma pami Amadou Balejo wi jamma o jengi koɗe ɗe ñaari monsieur le maire innireno jamma o lettere makko arti o waɗi hen ujunnaje nogas mbuuɗu o wiide wonde yawre an lomtugal ma embe ñuyo takkede ora lomtugal ma an woni kolaɗo mo bonnani aɗa arde Abalaye Ba aɗa arde Hawwa Diop a wona dowru halfina guerte a wonani kadi luuti heewi neɗɗo wiya ya fewnoyi so yeehi mankina no yaari ni Amadou Yummam kafoje dilli funnague wuuro goɗɗene kadi dilli hirnague wuuro ɓamdi ko ɗum woni yo ndeka ko jombolo yiwon hol goɗɗo jombolo an ka jombolo nde jaam suuduma fi ɓiɗɗo e leydi nodduɗa kam mbiɗa kam ɗa ha gawlo kala to gonɗa e aduna he andu bobo dañama mboɗo yiɗi yidema e galle baba e birama jambareɓe so tawi monsieur le maire suɓimama a tanima ɗo minen ko yitere monsieur le maire min datanama an e délégation ma an e oɗo délégation mo jara bone rewani bisimilla mon ɗo ha ñallawara weeta lettere mon yettima Allah jarama on jarama merci beaucoup eyyo Fael Oumar joni o Aissata Moussa Oumar Thiam Amadou Oumar Aissata Safi Sada Hamadi Ousmane Bocar Sada Hamadi Assata Fayol Penda Boubou Abdoullahi Biram Samba Gala e doga joom pari mo alda e namdal yaade pari e yaade paraji wona gotum on so wiyama aɗa andi ko séri Ali Mamoudou joom guuriki mo alda e namdal joom iPhone 16 mo alda e namdal dokkal 500 000 o wiɗa ha gawlo sabu weltare amen e oɗo jamma mo ginirɗa amen enveloppe ma nani ene waɗi 500 000 iwaliyo silama gañana on jamma moƴo haadi jaayi aɗa tawa on jamma nde waɗata nde on Aissata noon ko Aissata Moussa Oumar Thiam eyyo Aissata Oumou Oumar Thiam Aissata Doro Oumar Thiam Aissata Makka Oumar Thiam Aissata Safi Sada Hamadi Ousmane iwaliyo silama gajabante Bocar Sada Hamadi Assata Fayol Penda Boubou Abdoullahi Biram Samba Gala e doga gonkay hamada bibi so debbo ne waɗateno almani so Aissata Safi Sada waɗama ene yona ha joni en dena pari yettumo tam da yuppe ma
ilon jobbo jalika modi garabelal on billo sine non hey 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 habeti omo wonde mi yummako sala sidi si sala mo nena kanja santañi jom muritani mo alda e namdal bonnani nuwak sot hay saha goto o wali padi joni o ilon jobbo jalika modi garabelal jam kumba papis mamoudou woni sakka bewɗo jom seni babi mo alda e namdal on so wiyama aɗa andi ko lamɗo gadda gawlo eyyo ñantugal ngal dow ha less ñaña bala maysa papi jam kumba iye sembo nata koko yodita on so wiyama aɗa andi ko sakke monnoɗo sara koli ñalawma e piggel beɗa dañi altine haymadou e malaɗo haymadou e aliou haymadou altine haymadou dañi ali altina woni ali togara ali o woni ta ɗum papi jam kumba sakka poɗejo mo yedeji yarire iye ñañagu mo fecci o nimsani demba kudi sak demba kudi sak gawlo ɓi gawlo tan gawlo jatum gawlo tan lo bali lo buda dama ko feyni kota sidi sotuma samba sotuma on so wiyama aɗa andi ko joom wagam mo adda e namdal joom cité avion mo adda e namdal on woni mo avion ngaji moɗata mo métro ji bukkita e nder Paris une semaine Sénégal une semaine Paris o nene mum jibinani yalta jaale mboru nene mum yolbani saga wamba caliɗo min mbima Sakkourou Boula tal Farba Demba Baguel yamba nena seri maymuna gawlo Demba Kudi Sen netat mako arti o waɗi ɗum e jungo gadda gawlo o wiide wonde yawre o yiɗa gollen ko jungo makko ala o yiɗa gonen to ala Demba Kudi Sen min wawi an wawi cekki guittani yawara bawɗo waɗata kono gonɗa ni Sakkourou Boula Demba Kudi Sakkourou Boula wandake yo ñiwa wandetake Seydi Seck gawlo heewi to neɗɗo noddi paso muɗum wasa notade Demba Kudi debbo Seri Maymuna Woyta ko kanko darnimi ɗo so darni kam noon alay sago mi daro o wi kam gedda o wi ledaramo alamo mbaɗanɓe juuɗe muɗum so wona an gaddata yoni kam foof wima Seydi Seck teddugal goppuɗagal ngal yan rutta teddugal ngal kadi o wima omo caggal Allah e nelaɗo muɗum omo caggal ma kala to mbawɗa yaade ko an e makko kadi kala chaque édition ya watmo e nder pareji he kanko Demba Kudi omo gaddi ɗum o wi o waɗi 100 000 francs ujunnaje nogas mbuɗu ene wonde yawre a wiyama